Banndiraaɓe tedduɓe, Daja Ba, dingiral Jamma Bela, hetto mbela. Jamma Bela wona lacciri saño saka ngela, Jamma Bela ko kulle ñañuji junnira, Jamma Bela ko ni tan ɗum tagira. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe lamɗam, yo jam e kise geno ngone mon, wona e ko taari on, wona kadi e pulaagu winndere. Heɗiyankooɓe tedduɓe, kino tolno hannde duuɓi 60 ko hare ɗemɗe ngenndiije Afrik umana. So daalu mum yurnitaama, ma en taw doccete nden fooyre ko baalaaji jime e jimɗi ɗe hatanteeɓe ɓiɓɓe leydi pukkeeduɗe men. Ko aldaa e naalankaagal, jime ene njaayi ko softinde almuudo e bittoowo e nder hare ƴellitaare ɗemngal. So goonga, wonaa e leñol men tan ɗum fuɗɗi. So wonaano jime e jimɗi, tawnoo ko leƴƴi keewɗi ko ene aaromiri tuubakiri kala, lelni cabbi hare e nder daawal neɗɗaagal mum. Hannde noon, hay si paamen ɗo ɓamtataako to artaani hoore mum, artude e hoore mum, foti ko tinde dariiɓe taariiɓe ɗum, e kala ko ɗum waawi wonde. Ko ɗum waɗi, kala jimoowo ni yooɗi hoore mum e teddina e miijo mum tefe, ngati jimoowo no humpiti mooyal accani o ɓoggi neɗɗaagal, ina anndi ko haalanaaka, ina haala kulal, eɗen wirti wiɗo haa willir ko wirnde firtina kala ko fuynata leñol mum. Yo wuur ƴellito yimiyankooɓe ɗum. Heɗiyankooɓe tedduɓe, ko adii fof mi won tan wonde jaambaaro jasata leñol, jaɓata jaɓana leñol, jakata jakna leñol. Te kala jamfotooɗo jalkina leñol, on jasat jasa leñol, kono kadi kala jikkiiɗo jikku leñol, jibinata jaambaaro leñol, jam waɗa jaaloowo leñol. Jeerinke jengele leñol, jaalto e jaalaale leñol, jeyaa koye jaɓande leñol, kala jimoowo jimɗo leñol, on jiiɓata jibinande leñol. Jeynaba jinganto leñol, jeyi maa ko jeyi leñol, jam maa ko jam leñol, jamaanu men jaɓini leñol, kala jarlitiiɗo jaɓini leñol, juumata haa sak jom leñol, o jeytete ko jaggi leñol. Joomam, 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 jaɓangol leñol, ngati jeyaaɓe ma, jaɓanɓe ma, ko e ngol leñol. Heɗiyankooɓe tedduɓe, eɗen ɗowde nde ɗo yeewtere yimiyanke leñol. Musidɗo meɗen Idrissa Oumar Idrissa Sow, gorko mo Silla Rewo, Demba Ka mo Tekan, Abdoulaye Ali Ba mo Aci Bali, Tijjani Diaw lollirɗo Cofel Ngenndi mo Madina Gunaas, wuro diine laamorgo Fulfulde. Heɗiyankooɓe tedduɓe, en teddini nde ɗo yeewtere musidɗo men Aliou Seyni Sall, gorko mo docteur Aliou Seyni Sall, gorko mo Babaɓe Looti, Looti Belal Jeeri, fuɗɗen ndiyam moƴƴa ngari ƴoogooɓe. E wondude Mama Sarr, gorko mo Agnam Coley, hooti Baga e Coombe Lombe, Coley Samba Wuri Iliman. Kono kadi eɗen njaada e yeewtere nde Daw FM Canada e gardugol Ñaan Abdoul Demba Ñaan, gorko Daw Samba Mayel Jeeri, Daw dawantaaki, Daw hirndantaaki, Daw feccantaaki, Daw ko jamma yaarata. Heɗiyankooɓe tedduɓe, en njaari wanndiraaɓe men rewɓe e yeewtere maɓɓe faayidinde. Tawi kadi ko debbo e nder galle, hono Aminata Demba Aan, debbo mo Lewe Ngenaar. Kuley Oumar Diallo, debbo mo Diawout. Oumou Abouba, debbo mo Likse e Bogural Yero, Saare Saybooɓe, Ngenndi Mboose, Aɓiiri Laaɓi, nokku Daabi, Jafane Jaajaɓe. Kami Fati Idi Moussa, Demba Lido, debbo mo Girey Ali Modi, to seppi e Saɓango, so ña laaɓaani, ña ya labgaani. Yewtere maɓɓe yuɓɓunde faayidinde ko nde ɗon yewtere gasi jooni. En jaariɓe kattude, kono kadi ko teskaade darnde maɓɓe e kala ko yetti to bannge ɓamtaare Pulaar, sabu ɓee ɗoo gooto maɓɓe fof ina darini leñol ngol, ina winnda, ina waɗa heen kadi ko weɗɗa. En jaariɓe kamɓe kala kattude. Sababu nde teskaade darnde maɓɓe gila to bannge jaŋde ɗemngal ngal, rokkude ɗemngal ngal fodde muɗum, kono kadi waawde kadi yuɓɓinde jime, eɗen njaaraɓe heen. Ɓee ɗoo rewɓe nayo ko tinniiɓe. Musidɓe tedduɓe, eɗen mballondira haa jooni e nder yewtere nde. Wonɓe ko mbayɗon Amadou Bayal Kane, gorko men Bagodin, Bagoy Saare Hebbiyaaɓe. Amadou Ba mo Poolel Diawɓe. Kono noon ne kay Mamadou Dia Giɗo Ngenndi, gorko mo Fonndu, Alassane Yero Markere mo Fonndu. Djiby Sow Boobo Leñol mo Silla Joŋto e wondude miñi meɗen Mamadou Salif Thioye, gorko mo Melga e Jeejeeli. E denndaangal ɓee ɗoon ne banndiraaɓe, jogiiɓe yarlitaare mawnde e kala ko yowiti to bannge yimiyankaagal. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, en puɗɗiriima kebloowo. Gaaci belɗi noon, falidi ɗum ko Amadou Athel Gueye, gorko mo Nguy e Jombo Koole Nguy, Kare Kaaƴe, quartier Dammaji, muccu yooli looɗe haɗata deŋaade to Beri le Beri Fonde. Yirima yo omo waɗa heɗede ko wedda, en jaarimo kattude. Ene tawtora nde ɗo yewtere miñi meɗen Mamadou Lom, gorko mo Ndoro Galle Allah Didi Gumbo e Racine Sare Rim Jompuɗo Makam Thiaji Demba Allah. En puɗɗirima kebloowo. Yoɗime kebloowo ko mbo wona babloowo. Sabu kebloowo so woni babloowo wonata pamminoowo. Kebloowo, ngabloowo, faandaare wona jettinoowo, ngati yidde jannginoowo ko karalla moƴƴinoowo. Kebloowo yo won coftuɗo kirjinoowo, caññiiɗo haala mbo wona kaaɓoowo, joom haala laaɓka mbo wona ciññoowo. Teeyɗo, newiiɗo mbo wona pinnoowo, jaajɗo laaɓɗo reedu mbo wona cuuɗoowo. Mbayɗo no Aliou Sall mo Salnde, dariiɗo darnde ngenndiyanke, kebloowo mbo wona keppoowo, kebloowo hebloyteeɓe, hebleteeɓe, hebloowo heble, heblira neɗɗaagal. Mo yiɗi hisnude, hisna, hisna ngalu mum, yo yiilo Ceerno Aliou Sall, heble e fannu kisnal. O karay sira laaɓɗo reedu, pinɗo mo fuyde jillaaɗo. Fondon yimɓe hay gooto willaani, min ñaagi Allah ko ya ɓooy e jeese amen. Amiin, amiin, ya ɓurɗo winndere. Ken hene. Keneeli fof mbi ken tep, ken hene e karaaji koddi. Kenorɗe kaaɗi karaali, karalle katti karallaagal, kuljinaali keedi koye. Korle koyɗe keli, koyɗe keewi kartaali, kelewaaji kulli kuli, kaaci kaaci keeci, kulli kaangaaɗo koɗi. Kuywuɗo, kuymbuɗo, kaynuɗo, kumaaɗe keediiɗe kologal. Kollalle keli kellifaaɗo, korɗi hi korɓaale ken hene. Koddigal kala keediiɗo, koñoraaji koncini kocce, kelle kaaɓniiɗe kaljini, kine kaske kosam. Kuusaaji kicci kiña, kette keeñe e kutirɗi, kolowle e koode kuma. Kolow lowe e koode kuma, keddiime e koolaaɗo kammuuji. Abdoulaye Ali Diallo Jallis. Ɗum noon, en njaari goomu jaŋde e gardugol Amadou Dulo Sadiel, gorko ma Fodé Lelde Bani, ɗo Bani Leli keɓodiri. E wondude Diallo Moussa Samba, hooreejo goomu njuɓɓudi, gorko mo Gudire Gar. E jannginooɓe duɗe, ko wayno kanko Amadou Dulo Sadiel, kanko jogii, Amadou Dulo Sadiel, kanko jogii tolno nayi. Mamadou Mané jogii tolno tati. Yaya Ibrahima Ndongo mo Babaɓe jogii tolno ɗiɗi. Abdoulaye Ba, Abdoulaye Ali Ba mo Acibani jogii tolno goo A. Hachim Sall jogii tolno goo Ba. Maymouna Oumar Diallo, debbo mo Mali Daña, o jogii tolno goo Ca. Eɗen nganndi hanki 24 lewru joyɓirde hitaande 2021, ko ndeen jamma hanki o jaŋde nde fuɗɗiti. Ɗum noon ko jaarde banndiraaɓe kadi e jaarnaade ɗumen nde jokkata golle, kono kadi almuɓɓe tinno tigi rigi mbel ma wood ko heɓa. Heeñere. Gilli katti kam ɗaanaade, nokkuuji fof mi watti yeeƴaade. Ɓanndam feɗɗa mi wona e ŋaañaade, te mbeɗa metti gaajaade. Giɗam. Haa ni no keɗen kodde tooro, anndanna yiɗam fooli ñooro, Pulaar wullatna daande looro, sino ko sago jawdi ndi oora, aɗa wuura tebbule kosam, tampere tinaani aɗa jooɗi saram. Usta miijooji e yeweendam. Soro e fittaandam giɗam, anndu ñoom safram giɗam, a aan walla ka kulɗo giɗam. Kerse ngalaa ko goonga giɗam. Oolel wullo haa nana giɗam. Giɗo ko aan tan heddi mo woni kala miijo weddi. Kono hakkillam yeddi to dow e to les, ɓanndam ina maayi mes. Fofam ko aan, aan tan. Aan e jikku e jimmi ma, aan o jimmiyaajo ko aan. Feññin ñiiƴe ma tinno jal. Jala yoyno moosa yene jal. Gilli men taga koye kammuuji tilna e jiiɗiɗi leyɗeele. Nden yidde kay alaa caɗeele. Tinno nawram giɗam. Tinno sindam nawram. Tinno dasam nawram. Abdoulaye Ali Diallo Jallis, gorko Mboyo, waha e cammalle, lewre Bela e Amadou Yero. Ɗo yuddu e maayo tesem jaɓe borlo lungali sili suudu jidde sabbude seeɗa. Banndiraaɓe tedduɓe, ɓe Dajaba, yo jam e kisal Geno wone mon, wona e denndaangal ko taari on. Hannde ko 25 lewru joyɓuru duujal hitaande 2021. Tawi kadi ngonɗen koye daawal meɗen mbiyeteengal yimɓiyanke leñol. E nder heen ete ina huufi ɗee ɗoon ete golle Abdoulaye Ali Ba, gorko mbo Acca Baali. E giɗo men Tijjani Jaawo, lollirɗo Cofel Ngenndi. Idrissa Oumar Idrissa Saw, gorko mo Silla e Kare Boowe. Demba Ka mo Teekaan, Gural Njaay Kan. Sawto mbiɗen ko ɗo wiyetee Sori Male Fanay, Ndooro galle Allah Diidi Gumbo e Racine Sare Rim Joppuru Makam Caaje Dembarella. E o bannge en puɗɗiriima giɗo leñol. Yiɗde leñol muɗum koye ngenndiyankaagal, yiɗde leñol muɗum koye diiniyankaagal, joomum daro holla aadiyankaagal taw waɗiraani ɗum peelalaagal. Ngenndiyanke ko jaltuɗo baarajaagal, holli cuusal e cagataagal, kono wonaa kolluɗo awasaagal. Njiyee kam, tinee kam e ngenndiyankaagal, hannde mbeɗa yaara wittiyankaagal, yimiyankaagal kam e katantaagal. Mbele yiɗde leñol mum ko jamfaade fasɓe mum, mbele yiɗde leñol mum ko sortude fittaandu hono mum. Mbele yiɗde leñol mum ko añde dariiɗo hono mum. Ko mi ngenndiyanke, ko jimmo lemsiyanke mbo wonaa aadiyanke. Jaambaraagal ñemmbaangal yawri ɗum ko hello hakkille tal. Ngenndiyankaagal ronetaake, ngenndiyankaagal ñemmbetaake. Aan mbo wonaa aadiyanke, kaangaaɗo mo wonaa fannduyanke, mo anndaa darnde magiyanke. Abdoulaye Ali Diallo Jallis, gorko mo Mboyo, waha e cammalle lewre Bela e Amadou en. En kinni, en kofni ceerno meɗen Ibrahima Oumar Kane, katante leñol, gorko mo Yero Yaaɓe, joom giɗgol goonga. Lamba. Mbaggu tunngi, ngongo serkiti. Mbiruuji piyi ŋaayilaaji, mboomri ɓaaƴi surgaaji. Mbabba hani e karaaji, mbirtu wonti pataraaji. Mbelleldi ngootiri e fuutaaji. Mbooltooji faataato e makkaaji, mbeldi heddi e miijooji. Mbiruuji tiifondiri e diwunuuji. Mbela ko jam e ɗi aadaaji. Ndinka fii cewti geewi. Ndaddo dow mum weeyi. Ndamdi gallaaɗi mum laggi. Ndelew e laana ɓaggi. Ndumsi sirgini laawi. Ndaarki e dingiral siñi. Ndaw tagoore ƴeewoore. Ndaw firtaare boomaare. Ndaw ustaare mawkindaare. Ah, ndaw ndawuuji e lamba wirtaare. Abdoulaye Ali Diallo Jallis, gorko mo Mboyo waha kandorgal ciilooji lewre Bela e Amadou Yero. En jijjita jinnaaɗo meɗen Joom Saydou Hamidou mo radio Mauritanie, mo gilli mum e leñol ngol, mo darnde mum e ndemngal ngal towi alda e yedditaare. En njaarimo kattude. Meenaali. Ɗo woɗɗi nanmi kuljinaali, cikkannoomi ko fijirde kurkaali. E on sahaa mbeɗa tolni ƴaga awgaali. Ah, haa ɓooyi ɗum somdi e diiraali. Weeyo ngo fof wonti digaali. Miijam awi ko foti wonde ɗi eeraali. Ka ndimi saare jama alwaali, mbimi mawɗo jam waali, ko fammini e o haali. O wi, ko nanɗa ko yaadi e meenaali. On wullatno ko dental to les, miijo makko ko ceeral. Mbimi mbeɗa ɓenna mbooyo, o wi yo mi sabba haa ɓooya, heddi ɓanndam ndu ina mooya. Nantumi wulaango to jaɓoyaaɓe, leelaaɗi jaɓtiimi hebbiyaaɓe, bosoyaaɓe hirlaaɓe. Damga ngenaare daade gelooɗe, ferlo ɓunndu Fuladu Jolof ina laaɓi jelooɗe. Ko ɗo jammi dental fulɓe ina saɗi. E ɓerndam namndimi holko waɗi, tawmi ko konguuji maayɗi e hakkillaaji fuuyɓe ko ɗi tawi. Ko noon tigi mbiɗen nde ɗo yewtere nde waɗa ko yeeso teddungal musidɗo meɗen docteur Aliou Seyni Sall, gorko mo babaɓe looti looti belal jeeri, furɗo ndiyam moƴƴo ngari ƴogoɓe. E Mamadou Sarr, gorko mo Coɗay Samba, wuro Elimane, gorko mo Bagay Combe Lombe. Koddigal. Ngare enen bandiraɓe, moƴƴinen koddigal, mbasen andirde jogɗen teddungal, sako nannante kewi gontat ko kurodiral, jiɗmi ko kodden e dow beldal. Sabu janngo koddiɗo ma wonantuma seede e gollal. Neɗɗo e koddiɗo woto ɗaɓɓu dukiyal, neɗɗo e koddiɗo woto ɗaɓɓu ceeral. So koddigal weli no ɓuri jiidigal, ƴeewen nelaɗo ñammen mo ko kisal, jaajnen ɓerɗe men no dingaral, mbaajoɗen kala gaddowo luural, mbiyen ɗum ɗon no wona ɓural. Hoddiɓe, soko beldani ɗum ko basal, so kay ɗum waɗa jora ko cuusal, soko tawi a dañi kewiyal woto ɗamino ballal te ñaagoɗo Allah cellal ɓollal. Wonko waɗi suudu waɗede palal e cooral, ngati ɗum nangi ko ɓakkere e caral. Tinoɗen ɗaɓɓen dental, rendinimɓe ko jokkodiral, hari sukaɓe on tan, hari mawɓe ɗum yaltina barodiral. Rewɓe men yo pamɗin dukuyal, hade hakkude men wontude tikkodiral. Yimɓe yo gonde nunɗal, hoddiɓe yo ɗaccu mallodiral, sabu wattande mum ko nangodiral. Julɓe ngara mbajo wonta nimsiyal, yo Allah o teddin kala jiɗɗo koddigal, moƴƴina battane on ɗaɓɓa o peewal. Lawɓe. Jam waɗi yo nayi ngarti, holi mbo adda nayi, hol mbo addi nayi? Ko lawɓe ngaddi nayi, ƴewtan fulɓe kuutori. Hay bani ko ndungu mbeli, soko noon ko ceeɓɗi kaɓante, jom poƴƴooji, ñemba gabi, ndege payɗi, ko ma kulɓino. Sa wawa reen hoore ma, hande ko wawi sengo hirdete. En jetti Allah galo, en jaggodire e galo. Tinoɗe jeyse nayoɗe, ko waɗi en ɗam piye kelle ngara. Min koyi mi jerderti kadi. No diwo, jiwɗo ko yiɗi, jiiɗo ko yiɗi. No ɗannoraɗo, jiiɗo gorko mum. No momri coyndi, nandi mbaɗe wela. Ay mbaɗe wela, mbaɗe wela yo ko joni weli, piyon kelle ngara. Ay, lawɓe fulɓe jiiduno. Ɓe corno mbalka e ɓirdugal. Minen jaaduno bokke e bolel gay, diiri say boɓe ndendi koni, sawadi e bondi ngarduno, wattunoɓe tato ko jagara. To layki e soro kum, kaaƴa e kumba galo, kobel mbaldi nayi, ko ɗon ɗi njuwi jari, ɗi njuwna ɗi jari. Salif Tasor Labbo Way. Heɗiyankoɓe tedduɓe, hunde fof koye saha mum, saha fof e tarih mum, tarih fof e yimɓe mum e mbadi gurdam mumen. Saha ɓe nata cimti keddo, ɗi keddo ha abada. Heɗiyankoɓe tedduɓe, Cheikh Oumar Ba mo Ɓogge, yo geno yurmo mbo yaafo mbo, o wi leñol so tawi sandude ɗin laal dorte ko yimyankagal. Paamon yimmiyankaagal ina jogii nafoore mawnde e nder renndo. Ina jeertina, ina findina, ina tindina, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Te yimɓe men heewɓe hannde naati e Pulaar to duñi ɓe ko wiyetee ko yimiyankaagal. Ƴeewee Njaay Seydu Amadou, Samba Demba Seydu, Jagaraf Demba Wali, Takko Njaay. Mbayɗo no Ibrahima Sarr, gorko mo Ɓokki e Sama Haani. Mbayɗo no mawɗo Yero Dooro Mamadou Paté Diagne. Mbayɗo no Mamadou Samba Diop, Baaba Leñol. Mo Ciley Leydi Hammadi, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Mbayɗo no Ba Amadou Alpha, gorko mo Jowle Yoy Looɗe, e ko nanndi heen. Dembele Amadou Samba en. Gooto fof waɗi e nder yimiyankaagal ko weɗɗa, haa heewɓe hannde ina eto ñemmbude ɓee ɗoon, eto golle ɗe ngollanaa haa njiɗori heen e nder Pulaar, haa Pulaar hannde tolniiɗo, tolniiɗo, banndiraaɓe tedduɓe. Heɗiyankooɓe tedduɓe, tinnoɗen e janngude ɗemngal meɗen neeniwal, holɗum Pulaar, ɗo mbaawɗen wonde e to mbaawɗen wonirde kala, e ko mbaawɗen wonde fof, teddinen ngal ɗo wiyetee ɗemngal dimal, belngal, juɓɓungal, ngal ngannduɗaa geɗe keewɗe cañiiɗe nani e nder muɗum. Yo Allah ɓamtu kala ɓamtooɓe Pulaar. Yo Allah ƴellit kala jiɗɗo ƴellitaare Pulaar ɗo waawi wonde fof e nder duuɗi Baaba Adama nde. Fulɓe, etoɗen wonde neɗɗo gooto, etoɗen waɗde haɓɓere, njogiɗen anniye laaɓɗo e denndaangal ko eɗen ngolla. Hannde leñol ngol waawaa yahde, ngol waawaa dañde ko ngol yiɗi ko, gaa gaa en ndentaani. Kono njanngen ɗemngal ngal, paarnorɗen ngal, kaalen ngal, ɗo ngal waawi, ɗo mbaawɗen wonde fof. Njaay Seydu Amadou, Samba Demba Seydu, Jagaraf Demba Wali, Takko Njaay, ko ceernam mbo paarnoriimi haa no feewi. Sabu abude heɓtinde ko gollata ko e ko woni ko e dow muɗum. O wi wonde neɗɗo yittaaki ko kañum yiɗata hoore mum, yiɗde hoore mum haa tabita ko timmal. Fasraade ngenndi mum e ɗemngal mum haa sella koye neɗɗaagal, kono kadi reende gaño mum haa hisna koye cagataagal. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗum ɗo tan ina waawi yonde winndannde aduna e kala ko yonti to bannge ɓamtaare hannde leñol ngol. So a yii, heɗiima nde ɗo ene winndannde tan, kanko Njaay Seydu Amadou ko haali ko fof o nawti. Gila to bannge faggudu, haa e ko nanndi heen, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Banndiraaɓe, tinnoɗee. Ɗum noon en njaari Dadia Ba e gardugol Njaay Hamidou Njaay, gorko Horkaƴere Daari Wuro Koli, Horkaƴere Gelleejo Biram, gorko Karan Kulle e Dowru Maaji Boɗeeji. Gorko Juli Samba Mayel Jeeri ma e Allah malango ɓe wi so tawi Juli ne ƴooge ma heɓe heɓtinde leme lemtinde morsoji kiɗɗi guitte kesi ngertire batte bannanɗe ɗo 33 jaarata ƴogoɓe 30 e piɗe tata ngartire ƴogoɓe. Yo wuur Pulaar e haaloɓe ɗum ɗo ɓe mbawi wonde fof. Kono tigi, banndiraaɓe, Dadia Ba, dingiral Jamma Bela, hetto Bela, Jamma Bela, wona lacciri saño saka ngela Jamma Bela ko kulle ñaño junnira Jamma Bela ko hono ni tan ɗum tagira. Yimiyanke leñol tawi kadi no huufi ɗum Abdoulaye Ali Ba, gorko Mbathio Bali, Tijjani Diawo mo Madina Gounass, Idrissa Oumar Sow, gorko mo Silla Rewo, Demba Ka, gorko mo Tekan. Mbiɗen ko fuuyre. Holko safri kaangaaɗo? Ko mbela dañi puuyɗo naskaaɗo. Mo alaa daliilu tikkoowo, kawjuɗo ko ceyfitoowo, ƴeew bemjuɗo gaybinoowo, nguurndam mum fof ko ñohoowo, alaa mo ɗacci tooñoowo. Fuuyre. Holko safri kaangaaɗo? Ko mbela dañi puuyɗo naskaaɗo. Ndaw ko heewi puuyndam, o haaɗino lamɗam, walla ko jarɗo konjam, ceernde mbo e ɗam ndeelam gila o pusaani en enɗam. Fuuyre. Holko safri kaangaaɗo? Ko mbela dañi puuyɗo naskaaɗo. Moƴƴe yimɓe ko teeyɗo, fittaandu leñol mum jeeyɗo, newiiɗo, jankindiiɗo, deeƴɗo, hoto neɗɗo wonat kutaaɗo renndooji men dogaaɗo. Fuuyre. Holko safri kaangaaɗo? He, mbela ko dañe puuyɗo naskaaɗo? Puuyɗo ko puuynuɗo moni kala, rokki hoore muɗum neɗɗaagu kala, alaa goɗɗo ko kañum woni kala, moomana jeddoowo moni kala, doombel ŋatta wutta moni kala. Abdoulaye Ali Diallo Jallis, gorko Mboyo waha kandorgal ciilooji lewre Bela e Amadou Yero. En jijjita musidɗo meɗen Hamidou Sy, Hamidou Elimane Amnata, gorko mo Diatar faliingo ɓuri sooriingo, Diatar woni Elimane Hammat, toon te Borde e Laf Belal Puncang Faabu Miskineeɓe, to Mborooɓe Saliyel ɓuri suudu ɓurani remooɓe re gese woni Daande Maayo. Ñalaande. Ñande ñalli ñalaande. Ñaale ñaaltindi ñalli. Ñalbi ñaayi ñaaruuje, ñalaande ñaami ñalawma. Ñamaande ñaaga ñaay ko, ñaaki ñakki e ñaañooɓe. Ñaaƴe ñalli ñasteede. Ñiiri ñiddini ñiiƴe, ñiibi, ñitti, ñiɓi. Ñoomre ñoomti ñoli. Ñoolaaɓe ñori ñorngili. Ñeñɓe ñeñɗini, ñeñɗini, ñeeñal ñeeño, ñeñɗat. Ñombiliiɗo ñurtata ɗum ko ñuuƴi. Ñuuƴi, ñuɗiiɗi, ñuɗooji. Ñaatɓe ñaatgol ñakaɓere, ñawu ñawi, ñawni ñaawooɓe, ñaawooɓe ñalawma ñalaande, ñakuru ñoŋti ñoolɗo, ñaambo ñoƴƴi ñaalde. Ñolndi ñaaminoondi ñalawma, ñalaande ñaagii ñallal. Ñaamdu ñaandu, ñagarindu, ñalnde ñalɗi, ñallinooɗi, ñalɗi, ñallirɗi, ñalaande. Abdoulaye Ali Diallo Jallis, gorko Mboyo haa kandorgal ceeɗu. Wango. Wawi waɗa waɗi, wallude wasata wooda. Wawnere waylata wondu, wandu wajjuru woɗeeru wiige e winde winnule, witto, witta wiɗo e wiito. Woni waaju e windande, wakkande, wakkande waklitiinde, wileeɓe wilɓe windiyankooɓe, wejo weejni worgankooɓe, waɗi watti waawno. Wango, wango e wangaade, waande waalalde e waawnde, waasetaake waasa woƴeede. Waali, waali e waalo. Woodiiɗo worsuɗo worsiti, woɗɗi woɗɗirtu worɗeende, wuuri wuurti wuurinooɓe, warkas wuurduɓe wutteede, watulaaɓe wottinɓe waali wure. Abdoulaye Ali Diallo Jallis, gorko Mboyo waha kandorgal ciilo, jelewre Bela e Amadou Yero. Ceerno Ousmane Ba, gorko mo gataga e taga, taga e lemtuna, hoti ka heyɗi dimbe joro samme nayo. Kamalenku. So yiɗɓe ina ciftore, so giɗo ina jaare, min mi yejjitta Kamalenku Diop. Diop Hammat Moussa, gorko mo tulde dubango e hartallo. Gorko mo duŋe koyli ngoji koylal mama doki, koyli jibini joori jibten kadi joori joori bondo sagataɗo. Kamalenku Diop. Mbeñu ganna kay weñaaki, tan denge e gaawe, hebli pulaar ha waɗi jaawe. Seɓɓe ngandirino ko hare, aan ko pulaar waɗma ŋare. Kuutoriɗa celluko, Kamalenku Diop, annda ñawko. Diop Hammat Moussa. Golwale ma e jammaji gundabi, ko janginde ɗemngal maɗa dimal. Jooɗaade Jooɗaade ɗo yuuto laɓɓe, Ɗum ɓamaa ko jalluɗi ceeɓndam. Giɗam kay anndaa mbemɗam. Duɗal Wolum yoni seede. Ɓe njannginoɗaa ko jannginooɓe. Ɓe keblunoɗaa ko heblooɓe. Ceerno Hammat. Li Jibril Hamme ko jannginno ma, ko jogino fof yuppi e ma. Kamalenko. Diop Hammat Moussa, mo janngaani Pulaar, mbiɗa wonde a suusa. Hay joddaade muɗum a suusa. Kamalenko Diop. Faara leñol. To Ɓoggee jogi jeeri mooli e waalo. Ɓoggee ɓiɓɓe leɗɗe, Ɓoggee ɓesnooje, Ɓoggee hiiri. Kamalenko Diop, faaro ma ko pulaagu. Mo yiɗ ma malaama he, mo añ ma booraama. E laawol meɗen Pulaar, yo faam o ɓooraama. Abdoulaye Ali Diallo Callis, gorko Mboyo waha kandorgal ciiloji lewre bela e Amadou. Lewñande. Won ko coynimi ina lewña, ina ɓatto, ina majmajna. Ko takkinoomi ina dogdogno. Lewñande. Heɓtimi fayre mawnde, sabu ɓerndam ko ñawnde, to laakara yo nawnde. Ah, lewñande. Tagoore, boni ina teeɗono, ceergal omo fooɗono, mbela goɗɗo o jooɗono. Lewñande. Sino ko min, mi yejjitat, goral he, aan fokkitat, cecceki ma ko lokkitat. Lewñande. Faame deerere wujjat, kono kay juuloowo sujjat, mo fiya e kine tuƴƴat. Lewñande. Mo dikki aduna liɓete. Kala ko fifti fiɓete. Cegineeji e gite ñiɓete. Lewñande. Holi o joom dengere? Dadiiɗo ardi ko jingere, ngurdam makko ko langere. Lewñande. Laamu ko ngu geno, aan tagoore tinno seno. Golle makko ɗo ma yo heno. Abdoulaye Ali Diallo Jallis. Gorko Mboyo waha kandorgal ciiluji loyre bela ya modiyero. Ɗo yiidi e maayo tesem jabbor lulungal isli suudu jinde sabude seyɗaani. Hamidou Ndiaye, hooreejo Dadia Ba. Hono Hamidou Ndiaye weeɓaani noddirteeɗo dartiyanke leñol mo añaani. Ka ngendiyanke mawɗo mo famɗaani, ɓamtuɗo Pulaar haa toowi o tellinaani. Ko baawɗo daarde mo ŋakkinaani. Yiɗɓe Dadia Ba fof o fonndu hay gooto ɓurnaani. Woodi ko nganndumi heen mi majjaani. Pinal e ganndal o rokki leñol o heddaani. Yiɗɓe makko ko ɓamtude Pulaar o suuɗaani. Min de mi jaɓinii mo mi yeddaani. So wiyaama gooto kala yo Allah yoɓ ɗum golle mum, wooda heen biiɗo mi jaɓaani. Holko saabii ɗum? Tawata ko golle mum peewaani. Kono ɗe Hamidou Ndiaye mi huɗaani. Ko jiɗɗo, jiɗanɗo leñol makko suuraare. Ɗo ayiba woodaani. Wellanno taw mbeɗa waawi haaldude ɓuri makko mi ŋakkinaani. Mi haala haa laaɓa, haa laaɓa, tawa haydara mi heddaani. Yo Allahu ɓeydu cellal e baawal haa heewa tawa famɗaani. Amin, amin, Seydi Ndiaye, min yejjitaani. Yimre Abdoulaye Ali Ba, Sewnde Pinal, gorko mo Aci Baali, ñande 12 lewru korse, hitaande 2020, to Njum Donde Masina Tooro, Gural Maysa Ali Wuro Alfa Sira Mawla Pati Jibiri Sawanay, tapaango miraango, tappiraango kolce gay dimaɗi, lattoraango ƴiiƴam sagataaɓe, e leegal biyeteengal Jaggere. Nanka.